Heɗitoɓe Koda Radio International Assalamu alaikum, barka mai wakkatire nde, barka mai fottugo be mon ha nder taskaramji Koda Radio International. Suudu radio waɗaɗum ngam fulɓe, ngam handitiki fulɓe, ngam yaruki ɗengal fulfulde yeeso. Nder taskaramji Koda Radio International indiyam Jamila Jibrilla Dikos jogin mon laɓangal taskaram ka yelinta mon on ɓeddan sautu gumbar radioji mon ngam heɗitugo taskaramji Koda Radio International. Aranne min ɗo wondi be nanta Ibrahim Iromo Daki be nanta fassara kubaruji duniyaru hande. Derriraɓe assalamu aleykum, barkameɗen e fittude ɓe aran daɓɓirduɗi nder kubaruji ɗin. Woɓɓe ɓe ɗum milata ɗum boko haram en bari yimɓe ko ɗuuɗi diwal Borno. Majalisaru luwaɗi diwal Lagos itti hoorejo maɓɓe iga darnde hoorejo majalisaru ndun. Hoorejo laamu leydi Sudan tumi lesɗe laamiɗe leyɗe Afrika e jiɓuki caniren to lesɗe Afrika ɗen. Joni bo sey moƴƴitinon jonde gam nanki kubaruji ɗin ɗifu majji. Woɓɓe ɓe ɗum milata ɗum boko haram en bari remoɓe ko ɗuuɗi e diwal Borno wadduki joni limgal holla ɗuɗal mbaraɓe ɓen e hukuma laamu famara kukawa diwal Borno ngal. Wakilijo Jaylol Fush hokki habaru wiigo halluɓe ɓen jaari piyanɗe heedi jamdi jowi kikkiɗe Kenya arat malla dewo to wonde siire bi'etende Kayakura to hukuma famara kukawa ngan. Joɗiɓe yaɓre nden wi jaaruɓe kippe ɗen ɓaawo ɓe mbari yimɓe ɓe wujji woɓɓe ko ɗuuɗi. Kalfinaɗo cani cakol kubaruji irento diwal Borno ngal Usman Tar laɓɓini fe'ango lamar kan. Majalisa en luwaɗi diwal Lagos itti hoorejo majalisa en ɓen ɓaawo ɓe tumimo e soynde bawka dogginirki kuugal majalisaru ndun. Nden bo ɓe cuɓi Mojisola Metanda dow darnde ardiɗo jawleru majalisaru ndun keso ɓaawo ɓe itti ardinoɗo majalisa en Mudashiru Obasa dow tume soynde amanaku kuuɗe e soynde bawka dogginirki kuugal majalisaru ndun. Ha ton nder diwal Oyo bo gomnajo diwal Oyo Seyi Makinde hokki laamiɗo Tundunu Oyo Alafin mo Oyo sawru laamu ɗum hokki Abimbola o wadde sawru laamu ɓaawo balɗe seɗɗa e metukimo ki gomnajo diwal Oyo on waɗi dow darnde Alafin mo Oyo keso. Wakkatire ko o hokkatamo sawru tabbitinki laamu gomnajo diwal Oyo on Seyi Makinde wi'i dasotirayɓe dow metuki Alafin on e anda korowal ngal na ɗum ngal shorol. Alafin mo Oyo onni hokkama sawru laamu ndun e saare gomnati diwal Oyo wonde Ibadan hande altine. Toni on woytu kubaruji ɗin ɗo warana on iga Kode Radio International Abuja. On mbawai heɗitaki min ha dow Facebook amen Kode Radio hawtande e channel Telegram amen Kode TV. Non bo on mbawai heɓuki kubaruji amen e taskaramji ha dow channel Telegram amen
www.t.me/kodiradio ima radio garden. Horejo laamu soja en leydi Sudan Abdul Fattah al-Burhan tumi leyɗe ngaɗuɗe laamu doole e Afrika e ɓesduki huɓɓuki hiite fitinaji puttayɗi e lesɗe Afrika ɗen. Al-Burhan on suuritika wakkatire ko o yewtidata e hoorejo laamu leydi Gini Bisaw Umaru Seseko Mbaalo e laamorde leydi ndin Bisaw Kenya Alat nder wokka gella ka o waɗata e yaɓre hirnange Afrika. haa ton leydi Amerika bo gulu ladde fa'i yeeso e wonnere goɗɗe digeje e wuro Los Angeles. Hunde umminde hakkillo ummatore ɗunguluni woni ɓurduɗum nyedduki ɗum leydi Amerika yidata nder tariha wadduki jonini yite ngen sumi malla wuli babe ko hewti tokke 12,500 nden yimɓe ko ɗuuɗi faayi gila ci'e maɓɓe nden bo wadduki joni yimɓe 24 ɗum heɓi limgal maɓɓe mayuɓe sababu hiite ladde ngen sumunge wuro Los Angeles ngon. Kerol kubaruji amen ɗi jemmare nde wonɗon dow darnde editajo moƴƴitinanɗoyan kubaruji ɗin Al-Amin giɗaɗo Jada surguɗoyan e moɗon Jamila Jibrila Dukos. Ni Ibrahim Romadake wiyata on gonde taskaramji amen luttuɗi. Ayatama Ibrahim Iromo Daki. Nende wandi benanta rahoto lami iga diwal Bauchi lesdi Najeriya. Ibrahim Muhammad Jungudo ha o hautini amin rahotol Kautal Fulbe Youth Forum Maraba diwal Bauchi wadi Mobgal Fulbe Youth Forum diwal Bauchi waɗi moftorde e Maraba e Fumala Pamaranga Bauchi e diwal Bauchi. Moftorde nen ɗon to nde heɓi sukaaɓe feere-feere diga woppiti hukuma lamu Pamaranga Bauchi to ɓe ngari ngam yiki ɗum joɗake ngam ɗum pampamtiri ngam yiki ɗum yari yeeso dow ko memani pijiji ko ummoyto. Woɓɓe nder ngarɓe moftorde nden Kode Radio International heɓi hirduki e maɓɓe feere-feere. To minda a wari en kawri e lumo en kawri e gari gelle Maraba mi anda ko wadduma bo ko sawriɗa fulɓe dow ko jeccuɗa. Lallai da kiya invitation da cewa da godi jonde lei kungiya maɓɓe youth Maraba forum matasai hanjum wadde. To a okkiɓe sawra feere-feere ko a yayimi go'o ko ɗiɗi nde sawra ɗum rokkuɗa ɓe? Min shawara ɗum mi hokki hanjum woni mi nodda ɗo fulɓe ɓe ngurto ɓe ngaɗa kasuwanci ɓe kuma janga ɓe ekkito sana'aji daban-daban saboda joni duniyaru ɓe ndi ɗo yende canjo cewa a wawa wicci a wodi nagge 200 nden la totto jaratami to ɗo ɗo mi waɗi mi hokki ɓe shawariji kuma ɓe ngaɗi farin ciki e maji ɓe ngaɗi murna e maji. To ko ngi'ata ɓurna ɓe ngiɗa nastuki cuuɗi janngirde har jonta ɓe ɓuri ɓe tokka dabbaji ɓe fa'a hirna ko fombina danto bo e Nigeria e gari bo ɗuɗɗa atal ngal ɗuuɗa woɗuki sosai. To ni tunaniya e fasaha mi yi'ata ko haɗi ɓe hajjoni ɓe ɗuɗɗinayi ɓiɓɓe maɓɓe nder makaranta ɗum goduɗo dabba joɗata ko nder gari sai dai joɗo gefe gari to kuma to ɓe joɗake gefe gari ko hosoy to ɓe wadda ɓe gari ndi hanjum woni kuugal umma to ɓe jangi ceeɗu to ndungu yo hokka ɓe gari to e tunaniyam mi waɗa tunani cewa ya kamata shugabanni meɗen jogiiɓe gwamnati ɓe
darata fulɓe to ɓe jiɗi fulɓe moftake jari gida 20 gida 50 ɓe gaɗana ɓe ko da nomaji ko da makaranta ɓe jaɓɓaki aji 2 aji 3 to tawi huɗɗi jande nani belɗum maare inchallah o fotani jamu shakka to min getti honorable machallah Sayyidi Muhammad ɗo wuro magaji Mararaba Liman Katako kuma min woni ardiɗo ainihi kungiyol amin ngol inde fulɓe youth forum yanki ɗo Mararaba e kewaye majjum kam to hande on gaɗi jonde ko ayi amin sababu jonde moɗon e jonde ardiɗo ɗo nokkure Mararaba e ainihi sababu jonde amin ɗo nde hande nden e dow ainihi min kumbutu hoɓɓeji e toon nder Bauchi ɓe gara ɓe ɓeydana min fahinta e dow yaadu amin ɗo kuma yaadu amin ɗo daga min gafi ɗum ɗum shekara 5 kenan kuma ko ngemme sare min keɗa cigaba ɗum to min daɓɓiti shawaroriji mawɓe amin e dow sanadi maka ɗum min daɓɓiti famtinki sukaɓe fulɓe ɓe dow jihar Bauchi gaba go'o ɓe garoy ɗo e tawaga maɓɓe e dow ɓe famtinamin e dow ɓe ƙaari ilimi e dow koyate warta kuma ngol kungel amin sababu ko waɗi min gaɗingol ɓe ali ɗum ali fulɓeji gaɗa kuma iri maka ɗum waddi min mbi kay to ya kamata min ummo min nder dalili maka ɗum e ɓangare jangirde fulɓeji ɗin minon ɗon to min goni ɗo ɓiɗɗo to waɗi primary wawi alifum ba'um ko kuma abcd sey wima kay bon ɓuri o wama siya bo timmini to alhaali bo heɓanata sey ala ɗum sey wiya kanan natta ko deɓal sey min mbi ka ɗum ɗon ɗum heɓi faggotaka to dalili maka ɗum sey min mbi to min kafongol ɗum min gaytina koye amin to e saladi maga min gaytini koye amin ɗum e iri maga ɗum joni ɓiɓɓeji amin woɓɓe jeehi Kangere woɓɓe e toon Italy ɗo woɓɓe bo iɗo Federal Poly woɓɓe bo yani ATB machallah kuma woɓɓe timmini woɓɓe e dow joni haka e woni wonde ɓaade ɗo haade no Madi Primary School Mararaba Liman Katako hanko o timmini joni no o hollita to e barka nin ni ɗum waddi nin ni to min gaytiniɓe ɗum haadi ɗum ɗoro yeeso kuma iri maka ɗum min daari min yi e ɓangare siyasa wonɓe gatta katin nan kasa kuma bo a ɗo ɗum kay katin zaɓe kati subol subol to kati subol ngol bo gaskiya ɓe siida e majjum kanjum farrata yimɓe gaɗa joni o a yiyamoy mo woodi ainihi bote goɗɗo bo mo walana bote to an bo a wala kati ɗum suɓirta on on sey ngiya kadi ɗon ɗa on mo wala bote on mo ñaami kuma mo kalama mo yimɓe dama iri maga fof min gaytini bandiraɓeji amin kuma ɗum hokki kawtal hoore iri ɗum hunde ɗiɗi tan waddugo ma no min joɗori min ninnan ma naɗa ko waɗ hoore mum to huusi sanadi kungiyol ngol koye amide kawti kowa ngiya eɗum noddidonde koye doggudu waɗi ko ɗum ami yaha to min getti ardiɗo indiyam Adama Abdoulaye Ahmad na gordo chairman of our to ciyama hande ko wadduma ko waddi on Mararaba so alhamdulillah min jarida hande dow humputugo bandiraɓe amin sukaɓe e ngoni ƙungiyol e Bauchi local government e rakkagal ngol lojji ɗo Mararaba to a ƴewditiriɓe haala fal dow ko ɓe mari tefuki ilmu e goɗɗum ko nandi ba majum koye geccuɗaɓe tan ko moluɗon to mini mi yettiɓe arani fes ni ɓe hawta hoore e jarano ilmu ɗin hande pullo wala ko soɓɓiti ɗum gaɗa na way fulɓe jangga ɓe jangi amma ko ɓo to jangi dilli yeɗita ko gaɗa to arani fes ni ɓe hawta hoore ɓe ballito ummatore sukaɓe jangga har joni en goni sukaɓe janguɓe a noddi ɓiɓɓe siyasa fulɓe gonɓe nder siyasa ko e jotta goye nodduɓe danɗaɓe bo ɗume sawra jiɗɗaɓe gaɗa to derke sawol ɗum hokkaymi ɓiɓɓe julɓe gaɗaɓe siyasa anji joni en kaddi wakkati majjum ɗo yeeso cim soɓi min ɓe kawta hoore ɓe sutta neɗɗo ko nder maɓɓe ko yaasi maɓɓe to ɓe gari ɓe sutta neɗɗo no amana annduɗo ko ɓe gontiri wallitotoɗo ɓe dow ko ɓe gontiri ɓe sutta neɗɗo bukata mo jaamu muɗum ko ñaami dilli asiiɓe min koɗaniɓe mi kolliɓe
to e ragare ko jiyata memba en maɗa gonɓe e ragare ko jiyata memba en maɗa gonɓe diwal Bauchi. to memba gonɓe diwal jihar Bauchi amo bo woni waɗanaɓe yelanaɓe kayru nden bo ɓe daara ɓe jiya yiɗi mofgal ngal ɓe noddi ummitinki community maɓɓe to sabi no hande ma huɗo ɓe goni ɓe nangay ɓe noddidira ɓe nannantira nden bo ɓe nangay ɓe daara ɓe jiya koye ɓe mari to yeeso ɓe nangay ɓe gaɗa direction ɗo moƴƴi ɓe gaɗa to min getti Allah. Woɓɓe won ɗon garɓe moftorde fulɓe youth forum begginiraɗum e maraba e hukuma lawol pamaranga Bauchi hande Ibrahim Muhammad Junguɗo kode radio international diga Bauchi Nigeria. Enon bo heɗitoɓe taskaramji kode radio international on heɗititta min ɗo wondi be nanta wakilijo kode iga diwal Taraba tabital Pulaku diwal Taraba heɓi nasaraku ha hitande ne Abrahaman giɗaɗo jarumi kanko hauti rahotol mai iga diwal Taraba lesdi Najeriya. Mobgal tabital Pulaku International lisal jiha Taraba heɓi nasaraku huwango ummatore fulɓe ha hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi salinde. Ardiɗo magal Alhaji Bello Mbela andini ka kode radio international ha gallure Jalingo o wi nasarakuji ɗuɗɗi keɓama ɗum mumtango fulɓe gonɗi. Da Alhaji Bello Mbela. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ha ragare nduɓu shalingu ni alhamdulillahi fulɓe keɓi wato nasaraji ɗuɗɗi ko tabital Pulaku International walli ɓe bana irin ko shafi jonde jam hakkunde maɓɓe be remoɓe ɓe keɓi jonde jam bana ko shafi hakkunde maɓɓe be hukumaji yaha nanga himɓe ba gayra ba dalila wato nanga fulɓe dow lawol nyamana ɓe jawle pat tabital Pulaku International darake diga lisal Taraba ha yago Abuja wato ɓe keɓi sauqiji sosai ɗo pat ɗo nder nasarakuji nden bo hakkunde maɓɓe be wato luttuɗum kabilaji ɓe joɗata kono jam bana duuɓi ko sali pat alhamdulillahi jotta ɗum heɓi ɗum sulfotiri hakkunde maɓɓe joɗake jam nden bo ha jotta hakkunde fulɓe wato irin gabaji kalluɗi be irin ko nandi be majum pat wato tabital Pulaku ɗon nasta ɗon narrina ɓe ɗo waɗana ɓe sulhu bo ɓe ɗon nana belɗum majum ɓe ɗon joɗo jam. Mi hokkay bana misaluwol wodi wato lebbi shaliɗi himɓe heedi shinkay fulɓe wato ɓe kaɓi hawre mai sati hande memi Abuja amma be bawɗe Allah min jahi min tawi wato ardiɗo tabital Pulaku mo Nigeria wato lattiɗo président tabital Pulaku malam Dr. Isa Yuguda wato gomna Bauchi ɓoymajo o yahi o narrini hakkunde fulɓeji mai o waɗi fulɓe ngaɗi Pulaku gaddani wato meedaɓe ko gaɗuɓe asar jawle mum ɓe gaddani ɓe mballa na'i ɓe gaddi o hokkiti ɓe to irin ɗo pat ɗon nder nasarakuji tabital Pulaku nden ha fahitta bo ha nduɓu calingu mai nasara komin keɓi wato min keɓi wato gure fulɓe ɗe ɗum wari ɗum waɗani wato gese gene be suudu mai gaadi be bohol ndiyam bana law local government hawro arɗo majore ha jillari nden be arɗo kola hawro Alhaji Isa Gangu en ha pomi wuro arɗo ilu nden ha bali wato ha jammiri wato ɓe ɗon mbiya fellere mai wato tudun Alhaji Mbela walde Alhaji Mbela to bana gacaka wodi ko mbi garbabi haɓe mbiyata wato wuro arɗo korijo non bo ha Gembu ha nguroje ha wuro arɗo Sardauna to local government guda 5 ɗo ɗum fu majum ɗum heɓi ɗum waɗani ɓe wato pelle durgol nden be bohol. Alhaji Bello Mbela ha jonta walli Usman Shehu Usman metego commissioner ha jiha Bauchi. To miɗon seyo be heɓugo commissioner ɗum jiha Bauchi mi wi'a mi waɗi seyo sosai to min ma mi gaɗenteɗo seyo ngam Usman Shehu Usman wato ɗum lattiɗo hankoma ɗum gi'al mangal ha tabital Pulaku International ha je Nigeria
min ceyorake be may fulɓe Taraba fuu ngaɗi murna wato ɗon gelonomo o waɗa jam o timmina jam. Alhaji Bello Mbele on ɗo ardiɗo tabital Pulaku International mo Taraba wolwata ha dow nasaraku kawtal ngal heɓi ha hitande rowani. Abdourahmane Gidare Umar Jarumi Kode Radio International daga Jalingo. A jarama Abdourahmane Gidaɗo Jarumi ega diwal Taraba lesdi Najeriya e waɗi moftorde hunnuki ardiɓe tabital mi yetti Allah Magban hananta diwal Maiduguri. Usman Yahya Musa on yaliri nder taskaramka keɗi jam. Hande kawtal kungiyawa fulɓe andiranga e inde mi yetti Allah Cattle Breeders Association je Nigeria lical diwal Borno waɗi humtordu muɗum ndu hunnugo lawale maabo executive en maɓɓe jogotoɓe ɓe duuɓi 4 ardinaɓe gam ɓe jogo kawtal kungiyawa man ha yago duuɓi 4 ɓawo nde ɓe ngaɗi cuɓol ngol. Moftorde waɗande ha wato kawtal office union je Maduganari wato officeru jomiraɓe motaji ha Maduganari. Moftorde nde fulɓe ndeɗo nde heɓi yalɗirgo ummatoje ɗuɗɗe nder ɗon ha e ardiɗo national president mo mi yetti Allah Cattle Breeders Association wato ngel Zarma heɓi yalɗirgo. Nden non dokkowo gomnajo sawari dow harka gantago dabbaji on fuu yalɗiri e dow darnde gomnajo diwal Borno professeur Babagana Umara Zulum. Nonnon do mawɓe ɗuɗɓe keɓi yalɗirgo hawti e lamlamɓe dondonu bedo yimɓe mawɓe siyasama en filoɓe bedo ummatore luttunde. Nder ko waɗa ha ɗon hawti e hunnugo ɓen man hawtade e hokkugo ɓe ɗereji ɗi nangugo ardungal kuuɗe nden e pijirle be gamirle e aaɗe fulɓe ke ɗuɗɗum wato waɗa ha ɗon. Gamman non nder ko wolwa ha ɗon ɓe getti gomnajo diwal Borno professeur Babagana Umara Zulum e hertango waynaɓe be fulɓe fuu wato nokkure nde ɓe nodditirta Garannam Gravy Reserve hawtade do be duumitirle be ci'e nden e hoggo ngaynaka hawtade do e sendangoɓe na'i ujunere gam ummatoje man. Ha ɗon ɓe ngaɗi gamirle e sappingo aaɗe e finatawaji ngaɗa ha ɗon. Wala ko wi'e sey Allah walla Allah do jogina ardinaɓe ɓeɗo. Ha ɗo ballinmi jantore ndeɗo Usman Yahya Musa Kode Radio International gila Maiduguri diwal Borno Nigeria. A jarama Usman Yahya Musa. Idan bo heɗitoɓe taskaramji Kode Radio International on heɗititta. Bo heɗitoɓe Kode Radio International. Inda wandi be nanta wakilijo Kode Radio iga tawa lesdi Niger. Ha o hawtini amin rahotol do ɓe heɓi habre hakkunde fulɓe e nanta remoɓe. Faɗimatu Bello kanko yaliri be nanta rahotol mai. Assalamu alaikum bandiraɓe minti jam noyin to ɗum yiɗi nana matsala mon hakkunde mon i haaɓe aneka remoɓe waynaɓe. Onon garba billahi ɓe gawoy sila anekara kamɓe gaɗanima wonnere nawde men gam kamɓe en anda to gaɗowa tokki men jeefa ɗon to min goni ladde nde tawi min jeeya to gaɗanima wonnere min ngala habaru fomi hanki woni nami ɓe sankitani men jawdeje min goni woɓɓe amen fa hande gillo fewta siya jawdi muɓɓe ko hande ɗe a siggel ɗum goni kanjum woni ko waddi men ɗo woyandu majjum o min magani ɗum ɗo yimɓe mawɓe ga min moytani gonɗiɗi men gaɗana kanjum woni garagal amen ɗo. Kanjum waddi on ɗo ko darta hakke mon kenan. Ok to Allah
haɓe anekar ɓe dilli ɓe tawi men faleydi gawoyi ɓe jeeyi to on en ɓe bonnani men are to kuma ɓe bonnani men sukaɓeji ɓe tawi ɗo on en fuu ɓe jaadi sojeji areji amen fuu kalki siya bo ɓe laggoy ɓe gaddi gari maɓɓe ɓe ñaamo siya bo ɓe dillidimo men anda to ɓe gatti ceerno ɓe gaɗani on bonnere ɓuuri ɓe gaɗani men wonnere iyaka wonnere goɗɗum majji goɗɗum bo ɓe laggoy ɗum goɗɗum bo ɓe bari ɗum goɗɗum bo ɓe kirsi ɗum ɓe ñaami so sukaɓe mum waynaɓe noon ɓe gaɗani sukaɓe waynaɓe ɓe mbarani men sukaɓe waynaɓe woɓɓe fuu ɓe mbarani ɗum ɓe mbaray ɗum ɓe haade yeyyaɓe ɓe mbara yeyyaɓe sukaɓe minen ni worɓe ɓe mbarani men so joni ko wonima haari mum wargo ɗo tawa wonima faari amen wargo ɗo ni areji amen kalkaɗe kanje hakke majje men tokkoye men darta ɓuuri men keɓ so hano o bolonan dow inon nano en to joni min gon nder ɗe boliɗe o noddaka o bolonaka ha joni to joni min bolonaka ni men nder boliɗe ɗe hen men ɗo yayi isabnaw ɗon haaɓe anekar jeeyi toon woyna gawoy taymi ɗon jeeyi mbarani men sukaɓe guddani men areji kanjum waddi men ɗo woyani majjum waddi men so hano gure ɗe ɗum wuli ɗe ɗuɗɗe ɗum wuli nano ɗuɗɗe ɗe ngula ɓore gure amen fof no ngula ɓornanaka ko so ono yeeyaɓe o memaka amen e yeeyaɓe men memaka amman areji amen ɗum guddama min ɓornanaka ko addaje ɗeɗe yigon memaka e so woodi ko to yeeyaɓe memuɗo feƴƴe ko addaje de makalankeɗe to a nani yeeyaɓe goo mamimi feƴƴe ko addaje woyani majjum waddi kanjum waddi on ɗo kenan kokke ɗon hakke muɗon ko sukaɓe muɓɓe nangowa ɓeɗo ɗum jogui faji woni sibu baɗi to sukaɓe ma men en jeeyi sukaɓe nangowa joola min jeeyi sukaɓe inde ma mbaɗata inde ma mamman huccita e makko mamman ɗum sukaɓe ɗiɗo nangowaɓe ɗum ɓe ɗaloye jawdi noon sa ñaw cankiti nayi tati majje ñam to ɓe jogaɓe a taw bati maɓɓe gayi non ɗo min tawi so joyi ɓe ɗo tawa ko ɓe ɗon tama min kollaka kuɗi on kollaka ɓe ha joni onon bo on garu ji'on ɓe na ittonɓe o gandi batuji ɓe gandi ɓe kanjum waddi on kenan kanjum waddi woni ni matsala amen minen ɓiɓɓeji amen ɓe ngala habaru komi rumirde maɓɓe ɓe rumirde nde rumirde nde ɗum tawi on ɓe ngala habaru komi titi sey no jiyaɓe ɗi dogga nder rumirde ɓe gaɗa e komi ɓe ƴiya e dama noon ha ɓe ɓuuri sembe maɓɓe sey ɓe doggi ɓe ɗe hani rumirde ha ɓe ngayi defi rumirde gaɗi ka soññugo i ngula rumirde hayno guldi gureje fof kenan ɓe gisi nde ɓe nguliti rumirde kenan ɗiɗaɓum majjum tawi jonto suube ɗiɗaɓum majjum tawi jonto suube ɓe gisi ɓe hotti ɓe oroji ɓe tefoji ɓe mbiɗi ɓe pat ɓe ɓungi leydi tawa nder leydi Fidiya toon hoore gawol ko ɓuri wajen kilo 25 ko weeɗan nden ɓe jeehi ɓe tawoy waynaɓe ɓe toon ko nde ɓe jeehi ɓe gaddi sojeji jandal ngal e noon tawi sojeji loohi fulɓe gaɗi ka fiɗugo ɓe mbara woɓɓe kamɓe boy ɓe tefi ɓe ngula hiɓe kirsa moɓe ɓe tawi fiɗan fu yani kirsa ɓe jottina utti ɓe gadda geene ɓe gadda hiite ɓe kunni ɗum woni masala amen hakkude kenan ɓe gaɗani on bonnere ɓuurey min kornanaka siriji hotti ɓe konoyi ɓe ndiyoyi bisageji ñalawma ɓe teetoyi ɓe gaddoy siire maɓɓe ɓe ngari ɓe curiɗi ɗon say nde ɗum hooti warugo to tawa nden men adi sojeji men jeeyi nden waɗani ɓe tawa ɗuɗiya kokkeji amma watti ɗo joɓayi so hano ɗum yoɓu joɓaari ɗundina ɗum ɓe jowani on to joɓaari ɗundi kam ɓe jowani men ga ɗum ko ɓe jowani en dow joɓaari ndi min mi andamade ɗe ɗum yoɓira ɗum ɗumda komin andi min biseji ka yoɓirte amma joni kamɓe tan sey ɓe jicirka bibiɗi baali ni a tumki a 73 baali ko baali tumki a 73 kanjum ni a kanjum ay aadi ha joni ha joni kanjum kuma a nana habaru majji nana habaru ɗi majji ha ɗoki laggoji ɗon kara kamɓe andi no gaddi ha ɓe laggoji ha ɓe aneka toon ɓe tawoy men bo ɓoyla moto ngo jeyande gaw toon ɓe jeeyi ɓe bonnani men siriji amen ɓe ɓe laggoy bisaji ɓe gaddi ɗon aneka ɓe andi no ɓe gaddi so joni bisaji mon kuma ngala habaru men jiyaɗi huɗɗum kalki tunki a 70 tunki a 70 kalki so ɓe mbarani men suka fof ɓe mbarani on suka
gorko na debbo gorko ɗali ɓikkon ɗiɗon joni kon ɗon gonngol to deki ko fa deki ko woodi ɗon gonngol kamɓe mema on ko ɓe memama kamɓe kanko tan ɓe mbari kanko ni ɓe mbari ani to ɓe mbarimo ɓe ngulumo nanoy ɓe ngulumo ɓe ngulumo hiite ɓe gattani hiite ɓe gattani to ɓuure ko sukaaɓe men tato kan are ɓuure tati ɓe ngudi kam inen gi'a ɓuure ɓe ngudi ɓuure tati amma sukaaɓe ngudi sukaaɓe kam ɓe ngudi oni goto kamɓe mbari goto ɓe mbari kanjum ɓe mbari inchallah assalamu aleykum maɗala amen inde ma mbaɗa assalamu aleykum isa gueten isa mamad isa mo toye isa mamad mo toye mo tawa ayi hakimijo men moussa hajuri ko gonɗo tawa eyi ko waddi men bo maɗala haɗani gaɗaɗo min dillana minen ni ɗo so ɗum fuɗɗi hana ɗon min ngol kon min tawa hoore gawri hana soɓɓirde motoji min battilana are nden hotti min gaɗana sukaaɓe duniya ɗiɗo wara min sankitana jawdi min diga nden mi ama ala motte baali goɗo nayi baali ma hajo aya ha joni mi nana habaru majji to mi woodi ha joni ɓiɓɓe be tati ɗi mi am nder haɗani on to ɗumma duniyaru ɗumma siriji amen kam fu no bonnida fu gureje kam fu no bonnida fu amma no mema ɓe ɓuurima dubu wallahi gureje kam fu no bonnida leeceje yeyyaɓeje leñaku amen kam fu no dumɗada fu no goni fu no gulda yaago gayeje sirijeji hey are no ɗuɗɗe ɓe ngala wallahi adadi nga leñol no ɗum goni to fa joni bo min kefta bisaji kam ɗi majjuɗi kanji fa joni ko habaru majji men nana ayi kanja joni iyaka wallahi kanji fa joni iyaka to ko waddi men bo min keɓa hakke min kokki hakke amen ɗin min keeɓi to hana to moye ngarɗo rattugo hakke muɗum to moye ngarɗo rattugo hakke muɗum to ɗoni min ngari hakimijo juuɗi gonɗo gawoy gaɗa muɗum min goni kam woni waɗɗiɗi amen joni kanko ardi o ay kanko woni joni yeeso amen kanko woni mawɗo men hano joni ɓiɓɓe majji raranmo ayo to min goodi fa joni sukaɓe nanggaɓe ela ɓe gaɗa e neyo hiɓe ɗo taa diga nden bo ɓe nangowa ɗum wari fiya maɓɓe ɗum nango hoti fiya maɓɓe ɗo wimɓe haɗo ramaɗalame kanjuri masallam ayye ko Allah yimɓe keɓi men keɓa men kokke hakkeji amen men fuminanne sukaɓe bo wonɓe nder itena radiya ni men kanjum men goni men tuɗi kanjum waddi o heɗitoɓe taskaramji meɗen warna mon darde goo diga ɗo kode radio international suudu radio waɗaɗum ngam fulɓe ngam handitiki fulɓe ngam yariki ɗengal fulfulde yeeso haragare ni nder taskaramji amin hande min ɗo wondi ɓe nanta taskaram RFI fulfulde aɓe waɗi taskaram jamu ɓi adama cellal ko ngalu Rama Diallo en calmini sakiraɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde en gari e toɓɓere yewtere cellal ko ngaalu sakiraɓe ko wowno ko anduɗen woni debbo nangane gorko dewgal waɗe ma gorko e debbo jiida pota kollita saraɓe muɗum en dewgal hume goto fuu ƴewtata ko goɗɗum banggal cellal muɗum hande kay yimɓe ɓeydi ƴewde on alhaali ƴewtagol cellal gorko e debbo fadde fa ɓe kawra e dewgal ɓe anda ko hawtugol maɓɓe e dewgal wawi battinde cellal maƴƴago e cellal sukaɓe maɓɓe du ko bamuɗen e nde ɗo toɓɓere ko ɗum moƴƴinta e suudu dewgal ɗum woni ko jiɗɗen yewtude fa keɓen faamu majjum en jaɓɓoto ɗo docteur Ahmadou Ba kanko on hande ko cafro gonɗo e poftiri joni noon imo heddi fa hande yunitade ƴewde bangal miijoji e cellal ɓandu en keɓan yoga e jiyanɗe heɗiyankoɓe cellal ko ngaalu e nde ɗo toɓɓere ɗum en calmini heeɗiɓeɓe calminen ɗo joni joni koɗo meɗen docteur Ahmadou Ba min calmini on e yewtere cellal ko ngaalu sohna Ramata a salmitama
woɗi docteur Amadou Ba ko woni ƴewtagol cellal muɗum fadde dewgal ko noddirte e ɗemgal faransire examen et prénuptiaux. Eyi a haali gonga sohna Ramatoulaye ɗon noon temmo cuɓiɗo hannde o ina waɗi fayida nde wonno mbiɗa ko cellal ko ngalu ɓayri noon cellal ko ngalu haade dewgal mbiɗen examen prénuptial walla ni enne mbiyen bilan prénuptial taw ɗon en mbi enne bilan woni enne ko ƴeewde ko ngannduɗaa ko ɗum woni en nafoore e dewgal sen mbi examen noon woni yurnitaade yimɓe ɗiɗo ɓe manam gorko e debbo so tawi enne ngondi est ce que dewgal ngal ɗon ina jogii yenne ngartam dewgal yiite heen ko jam dewgal yiite heen ko cellal dewgal yiite heen ko ɓesngu sen mbi ɓesngu noon mbiyen ko neɗɗo mo ngannduɗaa yenne ina mahe sona mahe noon ko yimɓe ɗiɗo kawrata woni gorko e debbo. Docteur Amadou. Oui. Jonin ko ƴewtete e bange cellal fadde gorko e debbo e hawrude e suudu dewgal. ƴeewete ko geɗe ɗiɗi élément d' abord premier o ko ƴeewde gorko e debbo est ce que goto heen ina wondi e rafi haade lorde mo wondi o gueɗel ɗimmel ngel ko ƴeewde est ce que kamɓe ɗiɗo eɓe mbaɗi henne compatible haa eɓe mbawi henne dañde ɓiɗɗo nde wonno ɗon joni enen kalten ko haala ƴiƴam mais wona ƴiƴam ɗon ko probléme de chromosome halte hen ko probléme de gène halte hen ko probléme de ADN so tawi yummo o walla baaba o gène maɓɓe henne waɗani compatible ɓiɗɗo jibinente daña rafiji walla ni henne debbo henne wasa jibinde walla ni henne yaha ha sogo ƴetta reedu 2 mois 3 mois o waɗa avorte mais ɗum ɗon fof c'est les conséquences ɗi ngannduɗaa ɗi incompatibilité o. Docteur Amadou jehen keɗoɗen ɗo sakike meɗen goto Aminata Adat mo Sénégal kanko imo woni e suudu dewgal emo meeɗi ƴewtade cellal makko keɗoɗen. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe RFI fulfulde min beltima no feewi so mbi cellal e nder dewgal woni cellal ɓesgu ngu eɗen kollita tan rewɓe ɓe eɗen ñaagoɓe kadi otoɓe jejjit cellal maɓɓe sa woni dewgal a suusat aɗa yaha ƴeewoya docteur eɓe aɓe ƴeewa cellal ma joom gallam kadi kala nde jahanmi mi nawranmo minen ɗiɗo fof min mbaɗa test uji min ƴeewa ɓalli amen saabu an tan debbo sa safrima safrani gorko o ɗum kadi alata nafoore. Woodi docteur Amadou Ba o nani ko Aminata Adat haaliga gorko e debbo fof sono yiɗi nande e suudu dewgal no won laayi ɗiɓe joyi jokkude e heɓude ƴewtade cellal maɓɓe ngal. So tawi ko dewgal ina jari tout le temps en ƴewtitade manam gorko ƴewto hoore mum ko debbo également ƴewto hoore mum pour ɓe mbawa henne nadde e dewgal ngal ngannduɗaa ngal ina jogii ina waawi hisde tawa gooto heen fof également ina dañi cellal tawa kamɓe ɗiɗo so ɓe ngondi également eɓe mbaawi dañde ɓesngu manam ɓiɓɓe tawa ɓiɓɓe ɓe également ɓe dañɗon ɓe e nguurdam mumen ina mbaawi dañde henne cellal nde wonno so tawi henne ina jogii henne incompatibilité goo oɗon mbaawi wasde dañde ɓiɓɓe walla ɓe mbima jooni aɗa jogii henne ko wiyete henne infertilité ko manam gorko o kañum henne alaa maniw walla gorko o henne maniw o henne alaa spermatozoïde timmuɗo walla wiye henne debbo e hoore mum kañum henne wona probléme ses ovaires walla henne ko ngannduɗaa ko henne omo yaltina ɗum waɗani compatible avec ko ngannduɗaa ko henne gorko o henne yaltina ɗum woni yahdata e haso ƴiƴam gorko. ɗum ɗon noon natti ƴiƴam mais wonti ko wiyete henne des chromosome wona ƴiƴam mais chromosome ɓiɓɓe ko wonta e ƴiƴam walla e ɓanndu ɓi adama ko ɗum henne presque saabi henne ndonu neɗɗo chromosome o noon koko renndini ko wiyete henne des gènes aɗa heewi nande henne yimɓe mbima henne ADN ko ɗum ɗon noon saabi ndonu holko ngannduɗaa ko ala yiya neɗɗo tan mbiya ɗi o de ko ɓi kaari. Woɗi docteur kettoɗen sakike meɗen goto Aissata Dikko mo Burkina Faso. E min e hoore am kam komi suku debbo mi naata e suudu tafen dey ɗi yi'i nafa majjum ɗum woɗi sanne yimɓe no woodi nyawuji kewɗi bonɗi yimɓe gondide anda hépatite no wawi taweede yimɓe du no mbawi taweede ƴamuɓen hawritata debbo mo wawi attude rima ɓiɗɗo mo wala yonki ma rima ɓiɗɗo gonduɗo e nyawu ko ɓe mbiyata drépanocytaire ɓiɗɗo nyawɗo jomum tampan e cukako muɗum soni wana bawɗe ngoodi sanne fatigue de sawrire no haniri fu on ɓiɗɗo heɓatake ɗiɗaɓel fa hannden nyawuji daaɓoji no ngoni ndagu nyawngu tubaku wiyata VIH sida ɗum no wawi taweede nde soni oɗon andi on gaɗi ɗum illa on kawrita e paamuɗum fuu docteur oɓe ino ngoodi ko kokkata on kolla on cafaji ɗe mbawɗon hoƴude nde tawe oɗon mbawi heɓdude ɓiɗɗo tawi nyawngu raaɓay ɗum fay hunde waɗaydu kono woodi koɓe tindinte koɓe kan ƴewtade fadde maɓɓe natude e suudu dewgal rentade probléme noon pamnowomo ɗum woni éducation social famminde cukoyel ngel
ko sa naati e dewgal ko holno gorko e debbo gonirta e suudu mais également holno neɗɗo o waɗirta haa daña heen cellal timmungal ko so leldima e gorko mum walla so leldima e debbo mum ina waawi heen ɗaminaade ɓiɗɗo walla ɓesgu mi ngannduɗaa ndi ina wondi e cellal pour que neɗɗo o noon jibineye ne wonda e cellal il faut yenne yummiraaɗo e baabiraaɗo également gonda e cellal pour ɓe gonda e cellal également il faut ɓe paamne holko ɓe poti rentaade walla holko ɓe poti waɗde holno ɓe poti ñaamirde walla holno ɓe poti wonirde haa ɓiɗɗo yenne so jibinaama daña cellal daña sembe daña également fayida haa waawa yenne nafde yenne leñol mum so tawi noon ɗum ɗo fof yenne waɗaka aɗa wawi dañde ɓesgu mo ganduɗa henne jolfuɗo mbiyetene yaafus goɗɗo o henne ko jibine tawa henne won terɗe ɗe ganduɗa ɗe ina manque ɗiɗo fof henne ko kewgal ngal ganduɗa ngal neɗɗo o henne yurnaki ɗum avant par exemple ɓe ganduɗa ɓe henne ɓe goɗɗodirani no feewi yummiraɓe mabɓe ɗiɗo jiiɗi yumma e baaba walla babiraɓe mabɓe ɗuma e ɗum no heewi ɗo to meɗen onen fulɓe voilà c' à dire ko ɗum wiyete henne un mariage endogamique woni mariage mo ganduɗa o gorko e debbo o jiidigal mumen no ɓaadi ha wooro ɗum ene ko affaire hérédité heewɓe hannde a yiya ɓe jibine ɓe nawe henne e veruji walla ɓe gona ɓiɓɓe ordonnance walla ɓe gona ɓiɓɓe ganduɗa ɓe jamma e ñalawma ɓe no peƴat dewle batteɗe bilan prénuptial oɗon kaalaɗo onon mbiyata ɓe ƴewtata ko cellal ɗum ɗon henne waɗaka woɗi docteur Ba ndele hono kolliɗon ga nafa majjum ana heewi jonin jen heɗade Ibrahima Dawda Sow on mo Mauritanie min de ham ɗum wona ɗum ɗo men no feewi wona aadaji men no feewi wona neesu meɗen kono min kam mi lundaki ɗum e tawno joni aduna on heewi rafiji natuɗe e nder yimɓe so tawi debbo e gorko mbawi ɓamdude monen fof yo jaa kañum fof yo jaa ƴiwoya koye men haɗu men naddewgal woɗi docteur Amadou on nani ndelle Ibrahima Dawda Sow hono mbawɗon fa hande hollitinde ɓe ko wonta e oɗo alhaali eyyi Ousmane e Ibrahima fof ko kaali ko gonga ko haqiqa men ɓe kaali ɓe mbi wona aada wona ko tilsinayi wona également aada nde wonno en tawani taniraɓe walla goɗɗo ina mbaɗa ɗum ɗon mais noon nde wonno rafiji ina keewi e probléme aji également ɗosgu ina heewi tewoɗa ha mbasa dañde dewgal ngal ganduɗa henne aɗa daña hen caɗele jamma e ñalawma hande eɗen jogui henne haralleɓe eɗen jogui henne technologie mo ganduɗa o ina wawi yaltinde won rafiji ina wawi également yaltinde des incompatibilités mais ɗum kam yaade mbaɗa ɗum ha mbasa henne dañde won caɗele nden natɗa e dewgal ha kaljiɗɗa ɗum a fotani ni fadde ha yimɓe mbima wat mboɗo joguino henne sehilam goto debbo wondi e gorko mum duuɓi sappo ɓe ngala henne ɓesko ɓe nde ɓe jewti e ceeri goto fof yaari banggue mum refi nde ɓe ndesi nde dans un an goto hen fof henne dañi ɓe dañi ɓiɗɗo a faami ɗo henne ko probléme de gène wonno ɓe gondi henne duuɓi sappo ala fof koɓe mbaddani jeehi to sernaɓe mais ɓe donki henne dañde ɓiɗɗo mais nde ɓe ceerti nde goto fof henne dañi goɗɗo mais goto fof henne dañi ɓesgu donc holludema nafoore examen prénuptial wona a hoolaki mo gonduɗa o mais ko rendemo ndena hoorema en jetti sanne en jetti docteur Amadou Ba koɗo men hannde jarama no feewi yettode nde tan woni ko metti min jarni on min jarni kasine a heɗiyankoɓe RFI fulfulde fofom on ɗon ɗi ɓenanta kode radio international fuɓe fu haɗɗo min waddi kerol taskaram amin dow darde hukumar sudu radio kode international Ahmad Araf Abubakar Azare kanko wo'itin taskaram Ahmad Araf Abubakar Azare kanko wo'itin taskaram Al'amin Giɗaɗo Jada kanko hauti taskaram hande miɗo yela heɗitoɓe amin on kirtan jam